en puɗɗorima inde Gueno tagɗo en honni en hakkude jeeri e waalo wi tan yen dew ɗum en juule nulaɗo men kursuɗo nulaɗo men mo ñammiɗen yen juule kala saaha en dunima jinnaɓe men ɓe sababu mon godal men o aduna en dunima ardiɓe en to banggue diine e ardiɓe en to banggue aada mbaɗi heewi wiide gardiɗo fotani huɗede gardiɗo foti ko donede ha tengtinen ardiɓe to banggue aada yo bone rew kaari yo Allah bonnu kaari gardiɗo fotani huɗede gardiɗo foti ko donede gardiɗo so waynono ko moƴƴi foti ko donede yo Allah wurtumo o jokka wadde moƴƴere nde o ɓeyda moƴƴere nde waɗata nde gardiɗo so woni bonɗo foti ko donede yo Allah ittuno wayni yo Allah wattimo e peewal kono gardiɗo huttaki so tawi neɗɗo woni gardiɗo ene woni kuɗaɗo yo Allah hut kaari yo Allah hut kaari yo kudde Allah wona kaari yo Allah hut kaari yo Allah bonnu kaari so boni o bonata ko heewi sabu kanko ardi so neɗɗo ardima hannde ha tengti e laamuji men hannde eɗen gandi so neɗɗo ardima hannde kala ko wela ko ɗum woni ko ɓenninta kala ko wela ko ɗum woni ko ɓenninta pulaar ne heewide konngol laaɓɗo yeddataki laamɗo kala ko haali ene jogui raison le chef a toujours raison noon militoroji mbiyata ɗum noon musidɓe tedduɓe tenduɗen e donade ardiɓe ɓe kala gardiɗo mo jiiɗen no wayno fewani duwoniɗen ɗum duwoɗen yo Allah waɗmono e peewal yo Allah wurtumo e peewal yo Allah ittumo e bonande nde woni ndi yo Allah ittu gañam tumago e ɓerde makko yo Allah ittu mawnikinare e ɓerde makko yo Allah ittu joftigo e ɓerde makko ha laaɓa Allah wattamo leppi peewal wattamo e moƴƴere ɗum so jomum laamirima ni yimɓe alhamdulillah rabbil alamin ne wawi wayno wayi enen noon kewɗen tan ko yo Allah bonnu yo Allah bonnu en ndewi hudde saaha ha neɗɗo huuɗo ɓiyum huuɗo afu mum walla huufa kodde muɗum yo bone rewe enen hankkadi koye konnguli men yo Allah bonne kalda e ɓinguel ma tan kuɗa ɗum saaha nangga endu kuɗa jomum tawa hay nokku alata yeehe maɗa ɓerde ma ko sasi tan nangga endu ma kuɗa ɓiye mo jibinɗa janggo e jaam kadi kudde ndi abbom saabu duwaw jinnaɗo way kono ekkudde jinnaɗo hewani gandanɗa hoore mbaɗa soyde janggo e jaam kuɗa jomum torkoya mawnoya janggo jomum ronka ƴellitade ronka évoluade ronka développade heddo kadi an jinnaɗo aɗa dogdogno e sernaɓe aɗa dogdogno e sarakuji aɗa wiya ɓiye ko liggaɗo aɗa wiya ɓiye ko bonnaɗo aɗa wiya ɓiye ko baɗaɗo ni tawa ala ko an bonni ɓiye ko an huuɗi ɓiye tinnoɗen usten kuddi tinnoɗen usten kuddi kuddi hakkude men neɗɗo huuɗo joom suudu muɗum neɗɗo huuɗo joom galle muɗum neɗɗo huuɗo ɓiyum saaha joom galle ma wooda ko wanma naata nder suudu maɗa goya tawde kanko toñma mbiya ya Allah ya Allah yo haqqam yiimo ko joom galle maɗa wallahi so haqqima yiimo e aduna yo haqqam yiimo aduna e lakara joom galle maɗa walla bamum sukaɓe maɗa wallahi so haqqima yiimo aduna nafatamo lakara nafatamo ɗum noon tinɗen musidɓe tedduɓe mbawen wawde maîtrise ɓerde meɗen mbawen wawde maîtrise ɓerde meɗen mbawen wawde gandanɗa hoore maɗa yaafade mbawen wawde gandanɗa falki saɗa walla gueɗe neɗɗo ɓerde ne wawi mettude ɓerde ne wawi muusi taw jomum huuɗani taw jomum duwaki ha tengti noon ɓiye mbimi walla joom galle ma walla joom suudu maɗa nodda joom suudu ma tan wonma ko mettinɗa duwaɗa walla kuɗa ɗum ya Allah ya Allah ya ko gonmi laaɓɗo ɓi laaɓɗo yo Allah hoynumo yo Allah waɗmoni ko joom suudu maɗa walla Allah ko yummo sukaɓe maɗa wallahi so Allah hoynimo sa renaki a hoyrat hen koko neɗɗo duppa so renaki sumorat hen ɗum noon tinɗen musidɓe kadi wawde maîtrise ɓerde men tinnoɗen kadi wawde ittude gañam tumago e ɓerde men siki ala hannde ko talata kala talata eɗen kewi wadde buuɗal yurmede men ko fate carika ɗum noon tinɗen wawde laɓɓinde ɓerde men tinnen wawde maîtrise de koye men e tinɗen wawde yaafade
tinnoɗen wawde yaafade tinnoɗen sa wonde neɗɗo andu neɗɗo ko neɗɗo tan neɗɗo timmani timmi tan ko mo timminɗa hay goto timmani neɗɗo timmani yimɓe ko ayibaji mi neɗɗo fof wol ayiba jogui neɗɗo fof wol défaut jogui noon tinɗen ko an timmitinta gandanɗa hoore maɗa ne sehli maɗa sa joguima sehli maɗa ko an timmitinta ɗum kala ko jiiɗa timmani e makko timmita e makko timmitanamo wonde joom galle ma timmani kala ko jiiɗa timmani e makko ƴeewa timmitindemo sutoro aɗa wonde joom suudu ma timmani kala ko jiiɗa ne timmani e makko ƴeewa timmidindemo noon tinɗen musidɓe tedduɓe to banggue wawde suurodirde to banggue wawde nafodirde e to banggue wawde gandanɗa hoore maɗa yewtidde e hallude fof en dunima dendagal ardiɓe dendagal ɓe cellani men ɓe hen tawate ɓe cuuɗi cafrirɗi ɓe hen tawe galleji men mbadde rafiji men ummo jooɗo yo Allah addu jaam yo Allah addu afiya hande hay goto sellani hande hay goto sellani en jii e ɗeɗo balɗe saabu woni koye heblanede ko fate ñalawma cellal aade ñalawma inniraɗo diabète journée mondial de diabète ko ñande 14 lewru gonɗen ɗo kono en jii e keɓugal fedde haɓatode diabète e nder leydi Sénégal ɓe mbaɗino conférence maɓɓe ɗeɗo balɗe ɓe invitino hen docteur goto jaarude to banggue rafiji diabète e gueɗe mbaɗi noon en nani ko haali o wi kala neɗɗo mbaɗaɗo dépisté tawane wonde neɗɗo jiitaɗo ne wonde e diabète yimɓe ɗiɗo woɗɓe nana gonde e diabète ɓe tinaka no paami toon tan so tawi eɗen gone galle ko yimɓe joyo gone galle yimɓe joyoɓe so hen goto yeehi waɗi dépistage tawi ne wonde e diabète gandi ɗiɗo woɗɓe nana e nder galle he ɓe gandaka ne gonde e diabète yanta e makko kanko wona taro firti yimɓe joyoɓe hen ko ɗiɗo so woodi ɓe gondani e diabète e rafiji goɗɗi nan ɗon ha mbayde leydi aɗa yiyata neɗɗo hande ne yaha ne wiya ene wiya ne selli ha janggo jaam wooda rafiyel heeɓi mum o yaha yo waɗa bilan yo waɗa ƴiƴam makko yo waɗa analyse uji médical o waɗa fodde temedere rafi yaltina e makko tawi mo wonde e cholestérol tawi mo wonde e tension tawi mo wonde e sukar tawi mo wonde e rafiji kewɗi goɗɗi tawi ɗi o andano kadi eɗen keewi enen en kewani hulsade ɓalli men kewɗen ɗo accude hande ɗo yana nde jomum yaha gandanɗa hoore maɗa so yeehi kadi wiya yo waɗa bilan général kewani holkisade ɗo han fin han yaha ƴewtoya ɓandu mum ene waɗi min de kono heewani hay jogiiɓe kanam saɗi mbaɗowo bilan général so wona liggotoɓe société saaha ko docteur eɓe garata e centre uji men service aji men walla nelde e centre uji yo jaa mbaɗoya kono ne saɗi mbaɗowo bilan général ɓandu mum bilan annuel non tinɗen no joguitoɗa jawdi maɗa so lewru hitande timmi walla hitande maayi mbaɗa gandanɗa hoore maɗa inventaire mbaɗa askal jawdi ƴeewa hen gandanɗama to jawdi ma yarata itta hen askal no gonirta e bitig maɗa ha hitande lewru dartomo huuɗo walla ha lebbi jeegom gona e wadde inventaire ƴewde golle ma ɗe holno wayi neɗɗo ne kala saaha ne foti wadde inventaire cellal ɓandu mum ƴeewa to yarata foti évoluer ɓandu mum ƴeewa cellal mum to yarata tinɗen hande nde saɗi mo sellal yimɓe fof so ñawɓe fof ko ñawɓe bof hande kala mo jiiɗa ma woni ko myope wonde guite ma wonde diabète ma wonde tension ma wonde koyɗe musoji ha tengti ɗeɗo koyɗe musoje yimɓe fof hande nana gande koye men yimɓe fof ɓe mbiya kirmasi ɓe hen mbiya ala ko puule kiisaji ñameteɗi puuleji ñameteɗi ɗi ko wawi wonde hen fof hande kam eɗen gandi hay goto sellani min kam mbiyanmi ko hande wona puule o tan walla kiisiji walla kimasi o tan ala koko ñamete fof saabu hande fruit ñameten ko fruit porsaɗi maaro ñameten ko maaroji porsaɗi ko mbaɗaɗi engrais hande kala ko ñameten koko waɗa engrais koko forsa adan yiɓe ñamanno ko gawri ñamanno ko makkaji paale ñamanno ko gawri guese ñamanno ko gandanɗa hoore maɗa ala fof ko ñameten adan ko ñameɗen ko dene tawa ko dene naturel hande hay dene so neɗɗo hay fof hande ko ma waɗi ma fulle engrais ma waɗi engrais ji waɗe amélioré ji waɗe herbicide uji saha ete herbicide won herbicide ji kutorɗen hande woni ko warata kuuɗi ko adan neɗɗo remano parcelle mum ha gamane ɗofde huuɗo hande ko herbicide ɓe gaddata ko produit ji gandanɗa hoore mbaɗa batteɗi ene mbara huuɗo ete ɗin produit ji hande kutorɗen ko mbaɗaɗi interdit e yoga e ɗeɗel Europe saabu tawede kanƴe foof wawa warde huuɗo eɗen jogui gandanɗa hoore mbaɗa effet secondaire jogui gandanɗa effet négatif e gurdam neɗɗo e battane neɗɗo
e dido makkaji walla ñamre ko wiete o GN uji makkaji porsa walla gentique ma modifié e gadi baadi non jiya hande gertugal balɗe capande balɗe sappoji walla lewre balɗe sappoji watta ñamede wiya woni kulel cher timmi 2 kilo 5 walla 2 kilo ko produit ñamminteɗi ko porsaji woni hande ko yimɓe ñamata ɗum waɗi hande alimentation o ko zéro alimentation o ko zéro ko ɗum waɗi hande kala mo jiiɗa ene o jaɓi holko jabiti warata musata won jaafi wondi kala mo jiiɗa to wondande cholestérol ne wonde diabète walla ne wonde tension walla wonde koyɗe musoje walla wonde keeci musuji jiiɗa pop hande wiye ne wonde hernie discal jiiɗa pop hande wiye wonde hernie discal jiiɗa pop hande wiye wonde nerf sciatique atinta tan aɗa yiya neɗɗo wayno fayida waɗi fayida aɗa yiya ɗum ha janggo jam potta ɗum jungo e hunuko ne jungo e koyngal jaadi jiyan tuggi sawru walla jiya hunuko fin hunuko no wappiti musiba teddu pop hande ko alimentation ngaji ɗi ɓe ñamata ɗi e gurnameji ɓe gurdi kadi taarindi meɗen ne bonni taarindi men boni hande en pofra hendu moƴƴuru en jarata ndimeje moƴƴe en ngala leɗɗe hankkadi wonti désert pop hande gandanɗa hoore maɗa musiba teddu ɓe bonniri juuɗe men fof kadi ko neɗɗo bonniri junggo muɗum ɗum waɗi hande rafiji ne cari ɗum waɗi hande mbimi kala neɗɗo mo jiiɗa ne yaaha cikkuɗa koko ene selli so tawi wittama ma taw ko ñeyi bof walla mbayrani ɗo yaran ha filta yana maaya ken ñaw bof yiminen fof ken ñaw bof enen fof ken ñaw bof kadi en gona safratoɓe en gona safratoɓe enen neɗɗo ma dafi limma ma ganda walla nondeɗa naweɗa en kewan safroyade kewɗen ko safroyede salam rahmatullah hande kadi docteur eɓe gari ha mbayde leydi kala docteur garɗa hokkuma traitement mo goɗɗo o rokkanoma kala docteur mo garɗa hokkuma tawde ko même fannu mais rokkatma ko traitement mo goɗɗo o rokkanima feccere kadi e leɗɗe men hande jarten ko leɗɗe ɗe moƴƴani ko contrefaçon feccere leɗɗe ko contrefaçon walla dokkeɗa leɗɗe jara hayso leɗɗe moƴƴe tawa leɗɗe dokkuɗoma docteur dokkuɗoma leɗɗe o won raffi gonduɗa a fotani yarde ɗe leɗɗe ka asthmatique dokkeɗa walla poɗɗe asthmatique fotani ƴettu ɗum ka diabétique bindanɗa walla sirop yaɗa ɗoƴƴe tan wima ya ƴettu sirop walla jiyanno ɗon ƴettanno sirop seeɗa mbiya ƴettu taw on sirop diabétique fotana ƴettu ɗum sabu eɗen gandi sirop ji ko sukara meho sirop diabétique no woodi ka debbo cowiɗo walla ɗo wone cowiso pefe maɗa hoore ma muusa mbiɗa yakkari yo rokke poɗɗe ne jogui paracétamol walla jogui poɗɗe pasoɗe rokkuma walla jogui ɗum ɗo yari nanki serti hen jaaha ƴetta ete debbo cowiɗo fotani ƴettude ɗum bonnoya reeduma walla janggo jaam keɓaɗa complication walla keɓa sigmaji ɗum noon tilɗen ɗum waɗi wiide hande ene saɗi hande e meɗen celluɗo yo Allah addu afiya noon Allah jogui cellal yo Allah dokka afiya addu afiya en donima dendagal dumbaɓe ko ɓuuri hen hede ko toñaɓe ko takkaɓe ko ɓuuraɓe doole ko haɗaɓe miijoji mumen nan bande coka yo Allah dumbiɗɓe ɗiɗo kasoji ɓe mbawa jokkade e haajuji mabɓe e hammuji mabɓe allahumma amina kono noon kadi ndu wontoɗen diaspora men ɗanniyankoɓe ɓen ɗanniyankoɓe yo Allah aynu yo Allah reeno ɗo kadi calminen musidɗo men Sar Abdoulaye Sarr e yewtere makko pattamde nde waɗno ndu wona ɗen kadi télé fulɓe waɗoɓe yewtere e kala saaha taw ko gurdam ɗanniyankoɓe olel ba min calminima kono noon kadi yani Abdoulaye Sodé mbaɗa sikki baddunoɗe ma émission mo inviten Abdoulaye Sarr Sar Abdoulaye Sarr ko fate gurdam ɗanniyankoɓe yewtere patam limire yewtere kadi hande saride e nder réseaux sociaux ko yewtere kadi yeɓande nde wonno gurdam ɗanniyankoɓe e wasiyaji makko pattam limiji ɗi waɗi hen guila e ɗannen ko ɗanniɓeɓe ha e ɗannanaɓeɓe e peeje ɗe o rokki walla ɗe o yamiri ɗanniɓe yo mbat e ɗannanaɓeɓe kadi no mbaɗata saabu ko haali ko enen en jiiɗum en jii ɗanniyanke waye koreji meɗen ko wayno sarhulleɓe ko neldata ko eɓe saaha fof eɓe codanma hen hunde sa arti tawa holko woodi kono enen a yiyat ka ɗanniyanke garta ka koɗɗode kono hay dammol ñande mbatta hirade walla mbatta bottata ko annanata junggo e poche jaltina dammol yo battari soode walla battari hettude mais ete ɓe mbawno sodde ko neldata ko mbawno sodde nay soko mbaalu walla baaliɗe mbaɗa e galle he saaha fof ne jibina ɓe itta hen layye mabɓe ɓe daña hen layye mabɓe ɓe daña hen gandanɗa kono ala layyeji ma soodoye julde korko julta so koɗo ari ma nodde koɗo nodde ma gonɗo ladde nodde so goɗɗo hay kanko so arti ma gandanɗa hoore maɗa kanko waɗata hoore makko yirade makko
koɗo kay so arti no koɗo teddinirte ni gartuɗo ummiɗo ladde en hayso galle mum naatti kañum woni koɗo foti teddinede ya taw holko jogiɗen eɗen mbawi kam ittude hen gandanɗa hoore mbaɗa coden dammol men walla coden ñale men walla coden gaari men banden mo hirande moƴƴere gandinen mo gandanɗa hoore mbaɗa holko minɗen kono wona noon kewɗen wadde enen ko ari fof buɓɓete ko ari fof buɓɓete a yiyat oɗo galle ko ujunere mbaɗano dépense mabɓe ujunere ko hen mbaɗano dépense mabɓe ɓe nani joni gandanɗa hoore maɗa ɓiɓe ɗanno wona caggal leydi ɓe change gurdam ɓe mbatta ñamde ujunnaji sappo par ñalawma ɓe ummo ujunere ɓe paye direct ujunnaji sappo kadi jomum waɗa e farnade yo yiye yo ande ko ɗannanaɗo yo ande ɓiyum ko gandanɗa omaɗa ko hammadi baylude gurdam kay so neɗɗo ne moƴƴi ha maayi kono walla baylugol gurdam ko gaspillage walla ko yeengo ummade ujunere ha ujunnaji sappo ɓe ñamanno ujunere walla ɗannima min mbatta ñamde ujunnaji ɗiɗi walla ujunere temedde joyi min ganda kam waɗa waylo mbaɗaɗo hen min ganda walla waylo min keeɓi min ganda walla nema min keeɓi taw wondani e yeengo wondani e bonande ganden ballenmo kanko ɗanniɗo ballenmo ko dañata ko addata ko ballenmo holno gerdeten ɗum ko addate ko mbawen wonde ɗaytude hen hunde seeɗa mbaɗen jencen moften ɗum saabu to liggoto to wawi taw ko salaire o jogui omo wawi finde ñalawma goto salaire mabɓe leela arde yataw so salaire leeli arde ne wawi finde ñalawma goto gandanɗa hoore maɗa o waɗe mise à pied walla o riiwe liggey makko ko adi komo dañta liggey goɗɗo yataw holko mbawɗen gandanɗa hoore maɗa ko neldanno ko yataw réserve joguiɗo hen taw eɗen mbawi ñamde hen kono ala ko ƴettoye bidi tan ko bidi tan ƴettoye ration so lewru maayi so joom bidi to yi haalo 10 haydara yiyani wata ko gandanɗa hoore maɗa songani wiyata ko ala ko ha ko wonno ga ko yalta par ce que fuɗɗima hewde donc tinɗen to banggue peeje gurdam to banggue wawde gestion mbaɗen gestion ñamde ha harande moƴƴi kono bonande waɗaka barke ko golle cheyɗani kala noon mbaɗo golle cheyɗani ko kefere wona min wi ko Allah wi noon hoto bonnen ñaame kono hoto bonnen jarno kono hoto bonnen jurmoɗen ganda jurmodiren koye men jurmoɗen gandanɗo addoɓe ɓe jiya galle no worno taw fawi koye neɗɗo goto koye hoore neɗɗo goto fawi hay leɗɗe ko defete wonɓe walla wonɓe mbawa gaddude leɗɗe ala ma soode en kalani goɗɗum hay nana ma soode mbawade hay parcelle nana e galle so tawi en jiiɗi wadde ata ittene hen en mbawa wadde lekkel limo e galle so tawi gandama en defi botta ittene hay so limoŋaji jolni beddoɗen nder bari men ala foof ma soode ete yeeyoɓe en ɓe ko joom lekkon mbaɗɓe galleji mumen walla waɗɓe jardin nder galleji mumen en jogui hande galleji Sinthiane jaaji eɗen mbawi waɗde hen palanŋuji eɗen mbawi waɗde hen jardin ŋaji eɗen mbawi waɗde hen leɗɗe ɓesnoje ha wayno leydi musidɓe tedduɓe tinɗen to banggue peeje tawa kam ko sodete ganduɗa ko maaro e nebam ko heddi ko kam to walla mbarude ko heddi ko kam taw eɗen mbawi ganduɗa wadde koye men débrouillé ɗanniɓe yo Allah inu yo Allah reen yo Allah dandone bon anɓe yo Allah dandone bon anɓe ha tenti noon tawateɓe to dowlaji dentude Amérique e plan Donald Trump ko fate anti immigration haɓadi ganduɗa ɓaɗen ndiyankoɓe yo Allah uddi toon yo Allah rokku laamuji ɗi ko kilni ko wona onon woɓɓe France ƴewɓe kayitaji yo Allah newna noon kayitaji to mbawɗon wonde pop wonɓe Afrique central yo laamuji hande Gabon en Afrique Congo en jii hande liggeyaji kewɗi ɗi sukaɓe men liggotono yimɓe leydi ndi e laamu ngu nan jiiɗi ittude juuɗe mabɓe wiide koɗo yeyata brique tabal wiide koɗo yeyata brique alimentation brique divers légal wiide koɗo watta wal gueɗe firti ko hoɓɓe yo jaltu leydi tan ko wiyeede yo jaltu leydi ko mataw ɓe jiiɗa tan nanggude yimɓe ɓe mbiya yo waɗe refoulé kono ala en jii ko woni Mauritanie en jii ko woni Mauritanie goram jiya neɗɗo woni dow étage ene maaha walla ko ouvrier sowno or police diwa doga ɓe hen gaño ɓe hen kela jiya neɗɗo dawa goram galle mum walla woppi suudu mum neɗɗo dawa nangue toon attata hay galle muɗum noon nawirte en jooɗo saaha joni caɗele gonnaɗe ga pulaar heewide ni ko woni Ndar ko ɗum woni Dakar hande ƴeewe tan leyɗele meɗen ƴeewe yoga e leyɗele men hande hoɓɓe may tampinede hen ƴeewe hakkude men enen Afrique naɓe ƴeewen mbaɗen tampotirde koye meɗen wadde so tawi en tampinama Europe walla en tampinama Amérique walla en tampinama Asie en potani mettinde hen saabu ko enen ɓiɗi añodirde koye men enen iɗi tampodirde laamuji men tampodirde koye men ede président ji ɗi nana jahadiri jamma ñalawma soɓe rokkani yeeru hakkude Mauritanie e Sénégal nanɗa foof laamuji ne kaala hakkude Mauritanie e Sénégal en jogui de bonne relation e min ciifodiri min ɗum relation ngaji moƴƴi nan ɗo
taban ene bangu laamuɗi ene jahondira ene jaɓɓodira mbaɗa pop population majji men tampa population men ne souffra kañum men ko yiyete ko haalte téléji ko haalte radio ji ko e ko yiyete image uji ko kañum men jiyani ɗum noon yo Allah faabo yo Allah aynu yo Allah reen musidɓe tedduɓe mbiɗen ni talata kewɗen haalde ko fate carika men hannde noon ko rentinde bandiraɓe surtout to banggue réseaux sociaux ji banggue réseaux sociaux e kala ñalawma kesam kesmago ne ara mise à jour ne ara kala neɗɗo weela hande ko weela e nder réseaux sociaux ji walla e nder gandanɗa hoore maɗa internet hande en jiggueɗe kewɗe waɗe ha tintino koɓe mbiyata hande intelligence artificielle sa naati tarfama waɗan komo buuɗel ni yalta hen ene waɗa ko gandanɗa ene winda hen IA ko intelligence artificielle walla AI ko intelligence artificielle o noon ɗum noon hande ene addana neɗɗo wadde ko gueɗe kewɗe ɗe wawi wela wadde e nder réseaux sociaux ji en jii hande to banggue TikTok sa welama naata e photo maɗa walla naata e photo gandanɗa jiɗɗa foof naata gona e diwde no colel ni naata e weeyo en jii hande nder réseaux sociaux ji e nder TikTok hande sa welama naata e application sa welama gona to gonɗo gandanɗa hoore maɗa beltina Tour Eiffel woni monument ɓurɗo mawnude tawete nder Paris mbaɗa caggal maɗa photo ma wona hen mbayano gonɗo Faray ni sa welama hande gandanɗa hoore maɗa aɗa wawi yaltinde galle joɗɗo salon ngaji fotoyaji jooɗi gona e nder fotoyaji jooɗi aɗa jooɗi to gandanɗa hoore maɗa e galle joɗɗo mbaɗa hen photo ma walla mbaɗa hen vidéo maɗa so neɗɗo daari sikka koye galle ma gonɗa walla sikka to gonɗa ɗo ko taw ko application ko wona ɗum ko sa welama mbaɗa photo ma ha yooɗa effet mbaɗa effet beauté mbaɗa photo ma ha yooɗa so neɗɗo yi wiye ka jantal noon wiye ka joɗɗo walla wiye ka boɗe coyi wiya aɗa jogui ten joɗɗo taw gandanɗa hoore maɗa koye photo ngo ko application way noon ɗum noon tinɗen eɗen gandi enen intelligence artificielle ene moƴƴi kono mi anda so tawi ɗum waɗi e meɗen saabu waɗi wiide ko moƴƴi anda sene waɗi e men saabu enen hunde fof kewɗen ko ɓurtinde kadi kala image jiɗen enen kala ko jiiɗen mbiyeten gonga yoga e men mbawa sirnude gonga e montage yoga e men kala ko adda e réseaux sociaux enen fof en nanggat surtout bolle puyɗe enen fof en nanggat hen so tawi tan joni neɗɗo addi gandanɗa hoore maɗa audio mo mbaɗanmi ɗo ko fate wasiya ene wawi audio woda to yetti ne wawi woda to yettaki kono so neɗɗo ari ɗo joni addi ɗo ɗerewol wi ko wol ceernaji goto hoyɗi walla wol gandanɗa hoore maɗa denowo yanade nene Allah sallam wi mbaɗa sadaka ɗum ɗo e cakko tamroje joni aduna Allah foof nan ɗum walla kaari adda ɗo image joni wi oɗo de yaɓɓi ko deftere Qur'an o wonti o heewi kolce mbabba wontino mbabba ni walla wontino rawandu ni yimɓe joni cara ɗum e réseaux sociaux fof cara kadi jomum waɗa hen kala carɗo yo Allah rokku ɗum yo Allah rokku ɗum yimɓe cara cikka gonga sa sarani ɗum ɗo e balɗe tati ka maayo walla e ka kangateɗo walla ka basowo hankkadi heddo aɗa sara gueɗe bolle puyɗe ko ɗum kewɗen sarde ƴeewe tan hay nder réseaux sociaux walla nder TikTok oji he hande wiyeteɓe influenceur uji haaloɓe ne ƴetto yimɓe haaloɓe ne critique haaloɓe haaluji gandanɗa ma cagarte waɗoɓe live ene kaala cagarte mawon taw gandanɗa hoore mata ko ɓen ɓuuri waɗede suivi par rapport à bajotoɗo walla par rapport kalɗo ken nafa yimɓe sukaɓe tan hande ɓurɓe bondinide ɓurɓe wawde gandanɗa hoore maɗa ƴettade e réseaux sociaux ji ɓurɓe wawde tan gandanɗa affiche de foroje janane ne ƴetto ɓurɓe wawde affiche de rewɓe jananɓe ene critique ɓurɓe wawde gandanɗa hono hande eɗen mbawi wiide ko kamɓe ɓuuri waɗede suivi walla ko ɗum yimɓeɓe ɓuuri yidde ko ɗum hande yimɓeɓe ɓuuri yidde par rapport e wol gandanɗa hoore maɗa wasiyaji walla wol wajuji ɗo waɗata donc ko aduna o way noon walla ko mi anda ko leñolngol way noon kono noon ko ɓen ganduɗa ko ɗum ɗen gueɗe walla audio ji bolle puyɗe walla audio ji fenade cartoɗi ɗi ko ɗen ɓuuri wawde sarade par rapport e audio ji nafoji yimɓe ɗum noon oɗo intelligence artificielle so tawi yimɓe ndenaki ma hewɓe parque hen ma wood gandanɗa hoore maɗa gorko wayi noon ko yidde wiidede tan hande wol image uji kewɗi ɗeɗo yiyata to renaki sikka ko gonga so tawi a welama aɗa wawi farkude neɗɗo ha tengti noon bandiraɓe rewɓe ha tengti noon onon bandiraɓe rewɓe so ndenaki ma worɓe puntiron ɗiɗon image uji aɗa waɗa montage waɗa image ne woni France walla waɗa image ne woni Amérique
walla waɗa image ne woni e gandanɗa hoore maɗa e nder avion walla woni e bateau cikka ko gonga so tawa ganduɗa yiiɗi ko farkudema so welama wadde image ne joole oto so welama wadde image ne ɓorni tenue militaire hande fof application ma ne woodi ɗum noon tinɗen ganden ko pulaar heewino wona ko ranmi fof muuɗe kala hande image neɗɗo yi yo artir hen hakkille mum non so tawi neɗɗo rentaki ma wot parkuɗoma farkirma image uji farkirma nati sabu en jii e kala ñal sahaji hay e téléji walla e réseaux sociaux ji eɗen jii hay ko waɗe manifestation ngaji wiye image uji ɓooyɗi yaltine image uji ɓooyɗi yaltine wadde gandanɗa hoore maɗa e événement baɗɗo hanki walla baɗɗo heccenki walla image baɗɗo gandanɗa hoore maɗa Afrique central baɗɗo Gabon walla baɗɗo gandanɗa maɗa Congo adde wiye ɗum waɗi ko leydi Mauritanie walla waɗi ko leydi Sénégal so tawi tan yi a renaki cikka ko gonga tawa gandanɗa hoore ma koko mbiyata ko fake news ko kabaru gandanɗa hoore maɗa fenade ko kabaru mo wodani en jii hay téléji ko en téléji France ko en téléji France wayde RFI en walla TV5 e gueɗe mbaɗe noon France 24 en eɓe jogui émission kala ñalawma eɓe jaltina image uji gonɗi gonga image uji gonɗi fenade ɓe kolliri yimɓeɓe mbaɗa démonstration ha ganda oɗo image ko fenade noon ko wawde teskade e jogade matériel wawde andude oɗo image ko gonga walla wona gonga ɗum noon ko yidde wiide tinnoɗen wona kala ko neɗɗo yi hande e réseaux sociaux wiya ko gonga wona kala ko neɗɗo yi e réseaux sociaux hande sikka ko gonga wona noon vidéo yo wona gandanɗa hoore maɗa image on ɗum en jiiɗeɗo balɗe walla chaîne goto chaîne télévision directeur muɗum e président mo fof démissioni saabu gandanɗa hoore maɗa ko walla bannoɓe montage Donald Trump guila e mandat mum sakkiɗo o to man tawana oɗo mandat mum ko adi ken yalta e laamu ene haala waɗa déclaration ene noddo yimɓe mum yo mbad gandanɗama attaqué siège mabɓe gandanɗa hoore maɗa to yanana to mo haala sa nani cikkata kanko haalata ko montage ɗum noon tinɗen ko yidde wiide en tinnoɗen yimɓe mbawa serndude gonga e fenade so tawi a wawa serndude gonga e fenade kala ko nanɗa hoto gonɗi ɗum nanggu ɗum en réserve hoto yeddu saabu so neɗɗo yedda hunde yataw no jogini ɗum so ɓaggi kono haysa yeddani hoto gonɗi ɗum ha 100%. ɗum noon ko neɗɗo yo rento kadi sarde kala ko keɓɗa cara kala information nanɗa tan mbiya ya sar aɗa heeño aɗa sara walla aɗa heeño aɗa habra so tawi a renaki janggo jaam ma fenoɓeɓe mbatte penowo sabu kala ko mbawɗa wonde so tawi tan ko mbawɗa sa yiiɗi gadda temedere ñalawma aɗa adda information gonga aɗa habra ko wondi ñalawma goto sa meeɗi habrude fenade yimɓe tawi ko fenade hankkadi ɓe jejjiti ko gandanɗa gonga foof hankkadi mbatta wiidema ka penowo ɗum noon tinnoɗen ko adi ko neɗɗo ne sara audio walla ne sara vidéo walla ne sara gandanɗa hoore maɗa ko wawi wonde pop information ya taw aɗa yenana ko carta ko gonga ya taw nokkuɗa koto laaɓi so ɗum ala so wonti fenade hoto wona kaalowo o walla baɗɗo image o wona on ƴewete ko ala ko an gadduɗo ko an wiyete an addi ko an woni penowo ko an addi ko gonɗani ko non tinɗen musidɓe tedduɓe wawde rentade enteɗe koye so ɗum ala ma wood hande ƴettude gandanɗa hoore maɗa photo joom suudu maɗa an gorko so tawi a renaki ƴetta photo joom suudu maɗa waɗa montage ene takkodira e joom suudu maɗa walla ne ɓuccidira e muɗum sara e réseaux sociaux nana ko cikka ko joom suudu ma walla cikka ko joom galle ma watte noon walla debbo ƴetta photo joom galle ma waɗa ɗum montage takkodira e mum ɓuccidira e mum cikka ko gonga taw ko montage sa renaki ceera joom suudu ma walla ceera e joom galle ceerta e joom galle ma taw komo jiɗɗa taw ko fenade noon tinɗen gande wona ko ranwi foof muuɗe wona image jaltuɗo fof woni gonga nden no feewi hande ko wiyete intelligence artificielle o e ɗiɗo montage uji hande ma yimɓe ndento jeeya joni joni bebbeyel ne haala ne jangga qur'ana ne jiime deftere ne jangga qur'ana aɗa nanngude babiraɗo mbatta image makko ha wonta cukalel ha wonta bebbe jeyane haala konngudi ɓutti ina jangga qur'ana walla ne jangga gandanɗa amara français walla haala anglais walla jeyane wi allahu akbar inna allah tawa ko mawɗo ha inanno allah waɗe montage e bebbe ene inna allah wiya ko kawisaji jeeya bebbe fof ala ko allah ronki wadde kono ko ɓuuri heewde gande ko montage uji ko ñawnude hakkillaji yimɓe ko ñawnude hakkillaji yimɓe yo yimɓe gon mawɓe mbasa wonde sukaɓe ay sukaɓe concentré ko wiyete dessin animé jeeya gandanɗa amaɗa guirji en walla dawaɗi ene kaala ene jewta sukaɓe concentré ha mbaɗa ɗum ko gonga enen mawɓe ne yataw eɗen mbawi serdude gande ɗum ɗo ko gonga e walla ko wona gonga mbasen jogade hakkillaji sukaɓe
mbimi noon haysi neɗɗo wawa alna hunde kada yeddi alna ɗum preuve so tawi a yeddi alna ɗum preuve ko jeddiɗa hoto yeddu kono kam woto gonɗina 100% nanggo ɗum a réserve mbasa gonɗinde wasa gonɗinde noon ko wasde gandanɗama yaññade hen walla wasde nanggude hen importance ha ɓurta mbaɗa tan tindol hono wonta so ɗum ala en kalkorde so ɗum ala andi paɗen hande oɗo montage uji goɗɗi hande so neɗɗo renaki mbimi ma renaki ma wood parkuɗoma nannuma ta fotani nadde sa renaki ma wood parkuɗoma ceerta emo jinnoɗa ceerta joom galle ma walla ceerta joom suudu maɗa noon mbatten hakkillaji men no fewi mbawi rende réseaux sociaux ji mbatten hakkillaji men no fewi mbawi rende téléphone ngaji men kadi min kaali en kalti téléphone ko personnel code maɗa ko personnel neɗɗo rokkirte code wiyete ko code personnel kala mbaddata code ma wi message ara wima code ma o ko personnel hay goto goɗɗo tin so tawi noon neɗɗo waɗata téléphone ma code janggo e jaam wooda jiɗɗo wadde manipulal goɗɗum mbiya ɗum ko ittanam code ma tawima ala waɗ 10 walla waɗa 0 dinabi nayyi an ga waɗen code andi code ma déjà heeɗiɓe sar makko ɓe kendi code maɗa kadi hande téléphone ngaji ɗi goni foof kanji goni bankili kanji goni masrivi kanji goni gandanɗa hoore maɗa orange money kanji goni foof hande holno foti yimɓe téléphone ngaji men compte men kalisaji men ciiɓa ha laaɓi sahani taw numéro téléphone maɗa walla code téléphone maɗa waɗi synchronisé e compte ma bancaire so tawi neɗɗo heeɓi code maɗa wawi nadde téléphone maɗa ene wawi hebde donneji maɗa ene wawi tirade kalis ma banque ha laaɓa ene wawi gandanɗa ko maɗa hebde code maɗa naata e compte maɗa wooda ko publie hen ko moƴƴani walla wooda ko waɗi hen taw ko an ayi bo e caɗele ɗe ko an arata ɗum noon tinnoɗen téléphone yo won personnel code ma yo won personnel code ma yo won personnel téléphone ma yo won personnel wona mo belɗa fof dokka téléphone maɗa walla neɗɗo ara e ma tan joni joni wima a anda ɗum andama walla portan lawol tan wima lumam aɗa jogui ɗen kerdi tinda lumam hemi nodda kaari a anda ɗum andama wooda mo noddi ene wawi numéro mo noddi o taw ko téléphone gujjaɗo walla on holko waɗi bonande ene yiile kamɓe ñukintoɓe walla kamɓe waɗoɓe enquête ɓe eɓene surveille o numéro so a noddima ko an teɓete mi andama komi dokkuɗomo téléphone tan ala ɗum serdani on ko an kay nanguete ha gandanɗa omo waɗa jiita Allah haaɓe jiita noddinoɗe téléphone ma o donc tinnoɗe luuɓam téléphone tan a anda neɗɗo oɗon fotte e lawol walla oɗon jolde taxi walla oɗon jolde bus walla ɗon gonde voyage tiɗa luuɓam téléphone mi nodda ala nam mi ala kerdi ƴeew saɗa jogui temedere dakka ɗum ɓe sod kerdi walla codna ɗum kerdi temedere walla saɗa wawi partage ani ɗum kerdi partage ana ɗum kerdi nodda ɓuuri lubde téléphone o luɓata téléphone ma fof yahata waɗa anti kadi walla yimɓe a luɓat ɗumen téléphone nodda ha gayna joni joni mbaɗa supprimer numéro noddi o mbeɗi kalanno so tawi numéro ko jinno waɗe lekkole mbaɗama ɗum noon tinnoɗe walla gandanɗa ko maɗa sahani ko wayno ko yidde bankili walla goɗɗumen mbiyani tan dokka ɗum téléphone maɗa ala yo waɗo numéro waɗa ɗokkuɗo ala ko an yo rakke numéro mum ƴetta téléphone ma mbaɗa hen an saɗa wawi ndentoɗe téléphone ngaji ɗi gande hande téléphone ngaji ɗi goni pop surtout hande téléphone ngaji fof mbaɗa identifié numéro uji fof mbaɗa identifié ɗum noon kala ko neɗɗo waɗa e téléphone mum ya taw gandanɗa maɗa aɗa laaɓa ko mbaɗɗa e téléphone ma kadi ganda kala ko mbaɗɗa e téléphone ma koko heeɗa ko ene koto sikku ko suturu ala e téléphone suturu ala e téléphone suturu ala e téléphone sa yi kala saaha enquête uji yimɓe gara kefta téléphone ngaji ha laaɓa kefta téléphone ngaji musidɓe tedduɓe ko andude téléphone ngaji ɗi holko woni hen eɓe mbawi yitude ko beela fof jiita téléphone ngaji he a neldi vidéo a waɗi supprimer vidéo sa waɗimo supprimer ma wormo dokkuɗa joni joni naata e gandanɗa hoore maɗa e téléphone he naata e galle o yaltina gandanɗa hoore maɗa vidéo mo supprime ɗa o salamu rahmatullah o yaltina vidéo mo supprime ɗa walla yaltina audio mo supprime ɗa o alhamdulillah holko cikkata supprime e téléphone ma cikkata momti taw momtaka nana e denggani téléphone maɗa wal gueɗe kadi moftatake e téléphone wal gueɗe moftatake e téléphone image uji bonɗi o vidéo ji o audio ji en film ji pornographie e gueɗe bande mbaɗi noon e haaluji janani moftatake e téléphone gande koye téléphone ala sécurité téléphone ala sécurité sirru ma walla sirruji mbattake e téléphone walla batuji mbattake e réseaux sociaux mbattake e téléphone ngaji so tawi kala ko mbaɗɗa e téléphone mbimi andu sécurité ala hen sécurité ala hen walla gueɗe wadde téléphone ma sama joni joni wooda koccuɗo sa nawi ordinateur joni joni hay sa waɗi hen temedere code walla jogui machine ngaji joni mbaɗa ɗum décodé
sa hay sukaɓe men eɗen jogui sukaɓe nan nder galleji he sukaɓe tokosɓe sa yi téléphone ma joni mbaɗa ɗum décoté tawa ɗen code ma joni ɓe jiita code ma en kalani kay yaruɓe to banggue informatique ɓe joni ɓe décote ɓe itta code téléphone maɗa e mbawi nadde e galerie maɗa tawa téléphone ko gujjaɗo walla téléphone ko camɗo an aɗa wiya hoorema ka responsable aɗa wiya hoorema ka député walla wiya hoorema ka ministre walla wiya hoorema ka directeur walla wiya hoorema ka joom wuuro walla ka responsable walla ka debbo dessaɗo aɗa jogui image uji ɗi a wonda ɗum pewani walla jogui photo ɗe pewani walla aɗa jogui nate maɗa ɗe moƴƴani aɗa waɗe nder téléphone maɗa joni mbimi soɓe beelama ɓe wanma chantage walla ɓe bonna gurdam maɗa ɓe bonna carrière maɗa tawi ka neɗɗo dawrugol ɓe bonna carrière ma joni saabu so image ma saram tan ɗum so tawi ka neɗɗo gandanɗa hoore maɗa culture ɓe bonna joni image ma natta jarda hay buɗɗiɗi saabu eɗen gandi leñol men gol no wayi sa yiiɗi itta hoorema fof gurdama fof guura duuɓi temedere e nder duuɓi capanɗe jeenayyi ɗi aɗa gollo hen ko moƴƴi waɗa ñalawma capanɗe temedere ñalawma goto mbaɗa hen faux pas ɓe gancuma ɓe ñejjita dendagal ko bonnoɗa e moƴƴere hankkadi ɓe jiyata ko bonande nde ko noon Allah waɗi en ɗum noon tinɗen to banggue rentade ɗiɗo téléphone ngaji gande ɗi garanti ala e majji a heeɓi hunde téléphone maɗa fewani supprime a heeɓi haala e téléphone ma ko fewani supprime hol gueɗe tinni hoto mofte téléphone ngaji he hol gueɗe hoto mofte téléphone ngaji he hay mayde ne wawi mayde neɗɗo wawi mayde à tout moment neɗɗo wawi mayde sa maayi téléphone ma heftete dokke ɓiyiko walla dokke joom galle makko walla dokke joom suudu makko taw ka mayde men gone sunare kono so yi ha balɗe ɗiɗi balɗe tati yimɓe gayni nosde jomum fayata koye téléphone he so tawi waɗi code ƴewata kono code o iwiri hankkadi wona ƴewde audio ji maɗa wona ƴewde vidéo ji ma wona ƴewde ɗum ɗo ƴewata supprime ala so tawi gandanɗa hoore maɗa a naati e vidéo mayɗo yumma yo walla bamma yo walla joom galle ma walla joom suudu maɗa so tawi a tawi hen haaluji bonɗi ɗi ndewani lawol a tawi hen photoje mum ɗi ndewani lawol sa renaki de ɓerde ma bonat sa renaki ɓerde ma ñawat sa renaki ɓerde ma bonat ɓerde ma ñawat ɗum noon neɗɗo yo andu hunde foof ne wawi arde e téléphone aɗa wawi samde ene wawi wujjede ene wawi heftede ene wawi tettede ene wawi laamu wadde saisi aɗa wawi mayde sukaɓe ma walla jimmigal ma téléphone walla joom suudu maɗa ɗum noon tinnuɗen ndentuɗen téléphone ngaji ɗi aɗa wawi ƴettude téléphone maɗa tawa vidéo ji bonɗi goni hen a tinani walla hay sa tini ni a supprimani wawi mbaɗa poste ma walla vidéo ɓoccito walla naata walla ko wiyete sticker uji bolle puyɗe ɓoccito naata e dental naata e groupe walla faye responsable mo kersata walla faye jinnaɗo ma walla faye mawɗo walla faye groupe aji aduna foof daara mi tinani jaffuɗe a tinnani kono noon welsinare ma nani hen saabu ko an mofte téléphone ma ko an mofti e téléphone maɗa so tawi gandanɗa hoore maɗa a yi ka famani téléphone ma supprime momtu ɗum ha cekke morɗo ɗum momtu ɗum image uji kewɗi vidéo kewɗi ɗum ɓoccito jomum teyani waɗata poste tan ɓoccito yaaha walla wooda mo jiɗɗa neddude ɓoccito ne fayi banggue goɗɗo mbaɗa erreur mbaɗa faux pas woni mojobere ɗum noon tinnoɗe musidɓe tedduɓe rentade to banggue réseaux sociaux gande réseaux sociaux ji ɗi hannde ande horde ngo wiyete montage uji ko e oɗo intelligence artificiel gande kadi garanti ala hen haydara sirru ala hen haydara enen guure meɗen eɗen mbiya eɗen mbaɗa batu eɗen mbaɗa batu e whatsapp eɗen mbaɗa batu visioconférence yiya taw wona sirruji so tawi ko sirruji wuuro men walla ko sirruji leñol men walla ko caɗele meɗen jiɗɗen haalde ɗum ɗo gande koye tawi ko sirru kam so tawi ko mbiten keɗen mbaɗe réseaux sociaux gande sirru ala hen saabu kadi kettaɗi téléphone ngaji ɗi kettaɗi groupe aji ɗi kettaɗi ɗum noon kala keɗen kaala e réseaux sociaux ya taw aɗa andi kam wona sirru ya taw kadi aɗa andi aɗa wawi haltude ko kalnoɗa saabu à tout moment so beela mbawi arandema ita wawi ɗona an fotande yimɓe ñaawa gaddine audio ji taw ganduɗa ko kalnoɗi guila ganduɗa kala audio ƴeewe surtout yimɓe dawrugol kala audio ƴeewe succès macéra lundiyanke caddo nde yimɓe jiiɗi bonnude carrière makko wol audio ji ɗi o haalno guila hande duuɓi tati walla duuɓi nayyi walla duuɓi joyyi ko haalno ko hikka ko ñande ɗi jaltina manifestation ngaji waɗi audio ji ɗi o haalno ɗi yaltina fawa e manifestation wiya ko kanko noddi gandanɗa homaɗo on trouble o ñawira ɗum o soka carrière makko bonna firti ko laamu ngu ko heɗino on audio ene mofti ene moftiri gandanɗa o ma ñalawma war aɗa wawi wonde hande parti au pouvoir woda kalɗa audio ma nanggue mofte ha janggo e jaam so laamu ma iwi laamu ma sooli ɓe gartira audio o
aɗa hande wonde opposition wodo kallaɓe nanga audio ma ɓe mofta janggo jam jiiɗa wadde candidat ɓe jiiɗa bonnude carrière maɗa ɓe woda ko pawma ɓe jaltina audio pawa hen ɓe mbiya ko an haali yimɓe keɗo ko dande ma ko rawani wonno walla ko rawande wonno yo walla mi tinani yo walla ala c'est fini hankadi laamu dañi to appui justice dañi to appui pour gandanɗama so laamu yidde habde ma walla yidde bonnu carrière maɗa donc yidde wiide en yen gandu téléphone ngaji ɗi réseau sociaux ɗi téléphone ngaji ɗi gande sirru ala hen gande sirru ala hen yo jarnen saaha so tawi gandanɗama holko jiɗɗen haalde famille aji men holko jiɗɗen haalde leñol men holko jiɗɗen haalde galleji men mbaɗen réunion ji men taw ko réunion physique yimɓe joddo hay so yimɓe joddoto hay ɗum hande ala garantie saabu wol joom téléphone en nana yimɓe joɗoto e batu gona ƴetta téléphone aji mumen nanguito ko yimɓe kalata e batu tawa haydara la ko hawra eɗen jiiɗi wallude kaari de sela walla kaari en tampi eɗen jiiɗi walludemo kanko tawa ko batu ngu eɗen pewje en cuwa hawrude wooda mo yadani en gon miijo wona e haalde wora ƴettu téléphone ngel mum wona e nanguitade nde yimɓe gayna taw o neldi poɗɗo wallitede o kaari de min mbino min mbaɗa batu kono kaari jaɓani ayi nelde audio maɗa donc musidɓe tedduɓe holto paaɗen sirru ala ko haalno wiide haala e radio réseau sociaux walla goɗɗum saabu heewi to neɗɗo haali joni joni e mbaɗen groupe taw ko groupe meɗen eɗen mbiye ko groupe men eɗen pamodiri eɗen cirodiri hakkude men haydara to yaltu eɗen mbaɗi kuuli men mbaɗen kalɗen joni joni nde gayni tan sen gayni haalde timata 1 heure de temps taw audio ma sarima yettoto foti yettade to fotani yettade foof ha audio arta juuɗe maɗa keɗɗa donc yidde wiide hen musidɓe tedduɓe audio so pawɗa fiɗendu maɗa e audio ɗo aɗa haala an maîtrise audio o penguel nguel so haalata ɗo so an maîtrise audio kadi whatsapp hande ne hokki yimɓe gandanɗa omaɗa sens sa welama audio sa gayni kettoɗa ha laaɓa ko adi kadi nelda sa welama ɗa supprimde kono so tawi a hettaki a waɗi ani supprimé a gayni a wi ƴoƴƴi penguel a waɗi envoyé flash o yeehi a serte audio o ɓa toon tan o yeehi hankkadi a serte audio par ce que so yeehi hay sa waɗi supprimé walla téléphone ngaji hande ne mbawi heddade e téléphone ngaji walla application jomumen mbawi yaltinde mbawi yiitide audio mbaɗɗa supprimé o nesdaneɗo so joni audio supprima walla téléphone ngaji walla application ngaji so tawi a naati hen aɗa wawi wadde yiitude jomum supprime o jaltina audio o no photo supprime te jaltinani walla vidéo supprime te jaltinani audio ne so supprime waɗe noon donc yidde wiide hen garantie natti wonde e on audio mo bedduɗa han kadi yeehi a serti hen anti waɗi andi maîtrise jaam moƴƴo noon walla bonɗo non bandam musidɓam tedduɓe tinɗen no feewi to banggue réseaux sociaux tinɗen no feewi to banggue réseaux sociaux non musidɓam tedduɓe tinɗen no feewi to banggue renta téléphone ngaji ɗi tinɗen no feewi to banggue gandanɗa maɗa andude wawde sernude ko woni gonga e ko woni fenade tinɗen no feewi to banggue rentade ganden téléphone ala garantie tinɗen no feewi aussi gandanɗa ma to banggue wawde surodirde e koye men gande hoy neɗɗo aybinɗa fof ko hoore ma gaybinɗa kala mo gaybinɗa ko hoore ma gaybinɗa neɗɗo kala neɗɗo mo gaybinɗa ko neɗɗo fof ko hoore ma gaybinɗa Allah wi yen jiɗodir yen jurmodir yen cuurodir neɗɗo fof yo suur hoore muɗum yo suur goɗɗo bandum yimɓe ko ridoji kala hen mo rido mum suuta aybat musidɓe teddu hay goto yiiɗa rido mum so hay goto yiiɗa aybinede won gueɗe jeyata gandanɗa ko maɗa bandiraɗo debbo janano aɗa jogui bande debbo a yiiɗa bande debbo waɗe walla gueɗe a yiiɗa heeɓa bande debbo hoto jaaba jiɗɗo hoto yiiɗan ɗum bandum debbo janano aɗa jogui cuddiɗo holka yiiɗa joom suudu ma waɗe holka yiɗna joom suudu ma tinno hoto yiiɗan ɗum joom suudu keddiɗo o aɗa jogui ɓinguel ma dewɗo holka yiiɗa ɓiye waɗe hoto yiiɗan ɗum ɓi janano aɗa jogui gandanɗa jinnaɗo maɗa debbo a yiiɗa walla gueɗe jinnaɗo ma waɗe tinno hoto waɗa ɗum jinnaɗo keddiɗo gande hande debbo foof jiiɗa ko yummum ko jinnaɗo goɗɗo ko jinnaɗo mo woni jinnaɗo mum hayso jibinani hande janggo ma wono jinnaɗo neɗɗo goɗɗo ko bandum debbo neɗɗo ko ɓi neɗɗo ɗum noon tinɗen musidɓe tedduɓe kala ko neɗɗo watte mela metta ɗum yo andu sa waɗi goɗɗo metta ɗum kala ko mbaɗeteɗa welma sa waɗi goɗɗo welat ɗum surtout aduna compliqué enen tan bella compliqué de aduna o giɗodiren nafodiren cuurodiren hay goto yiɗan goɗɗo bonande wallahi holmo jiɗanta bonande sa renaki so sumi cumora hen bone ficcallati way kono jiɗɗa neɗɗo mayde ni a anda mo tagni mo jokkida balɗe neɗɗo fof jokkida balɗe non tinɗen to wawde wade ganduɗa maîtrise koyemen tinɗen to wawde rentade e ɗiɗo réseaux sociaux to mbasa aybodirde ɗiɗo réseaux sociaux en waɗi ko nafata ha heewi ƴeewen yaltide ko nafata ko naftorɗen
ƴeewen yaltinde ko nafata ko naftorɗen ene waɗi gandanɗa hoore maɗa no feewi eɗen mbawi wadde hen ne waɗe alhamdulillah wal waɗoɓe walla dariɓe hen hannde nana mbaɗa hen to banggue diine o gueɗe beɗɗaɗe alhamdulillah ko wayno almudo bewɗe en e wonɓe alhamdulillah ceerno Amadou Tijani Ba en ene waɗi gandanɗa hoore ma to banggue cellal walla haaloɓe hen to banggue cellal no yimɓe ndentatto walla haaloɓe hen to banggue ganduɗa gurdam galleji to banggue no yimɓe gurdata neɗɗo wurdata e coddiɗo mum wurdata e galleji mum ɓandu men fannuji foof eɗen jogui alhamdulillah en mbasani eɗen jogui haaloɓe jertinoɓe leñol ngol tinnoɗen ɓuuren abborade e on fannu wawde naftorade réseaux sociaux taw koko nafata en koko ƴellitte en koko ɓawlitte en taw wona kene aybe en wona kene jalkite en kadi mi yiyani foof e nder réseaux sociaux he eɗen critique walla eɗen bonnita walla eɗen gaybina goɗɗo mo jeeyaka mi ala ko hakkude men tan gaybodirten e reeso gasi wiya ko fulɓe kowri en ay fulani ay fulacci ani hanka ko tan wiyete taw an cikkata gandanɗa hommata ko kanko walla leñol gongol o anda o ko ɓi kaari walla o ko leñol hinde kaari walla goɗɗum ala o wiyata tan ko pullo hankkadi kanko bonnita ko fulɓe foof ɗum noon tinɗen to banggue rentade ganden so tawi eɗen mbiya eɗen jiiɗaka walla eɗen ɗum yataw eɗen jiddira koye men seɗen mbiya en jiiɗaka yataw eɗen jiddira koye men seɗen mbiya en teddinaka yataw eɗen teddidira koye men seɗen mbiya en kormaka yataw eɗen kormi koye men kormodira koye men buuɗallirumede so feeri feeñi feeña e windere feeña e ɓataki bindaɗo ɓataki buuɗallirumede ko fate jertino talata 11 lewru novembre hitande ujunnaje 2025 e sowtol musidɗo mon sehil mon haali Abouba yo jaam Allah ñalla en